Kobe kali fof mi nyagi mama ngachabi Enangam minanga manjade Enangam minanga mangonde Asubi mi subi masi nyama Tokam bernde ma mitango Mitambo mi wako mirondo Niide mende lara ni galeji Niide mende lara ni kalesi
Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Sabu mina andi raw bo arti do mo tawi o do humanama mi hul ko bo majjono kam e der ladde ko ko mayram tum woni debbo e ner o sare tumari nabana mo debbo go o mankani o mo nanano dum hambo abborono o mayram mayram kam nene mudum ala problem kono ay o do fatu o ele wana menen pijji do e der sare Fatou gila ñane men jibindina do haado men pori do kanko he jam fagol kam tan wonan haado men pori do non men badi dannan haajo mon kam jam fo kono si Allah jabi kala jam fi do gido mudum Allah jam fo dum neno muñu Allah ko mawdo Allah haalan hay hunde jon do e wawan he hay hunde min ko mitori Allah si maade hari tawi deu gangal kumama dum tumi tori yalla sabu na soare do problem he wala tan bo artu do bo paske mi fala kam bo arta do bo ala o leki o firina gono do do tati tit hore mo tit hore o do biddo fatu mo jimi do o ko jongna gol mo jemma he nyalo ma wonani do o min de mi fala kam bo arta de te mina nyaago kala tuma Allah arti sambo do han taw kala ko wadan no wadi deu gal humama mo dambo yo gasi Allah ko mo ya ko ni min non anani mi fala ma wa no wayda da sabu no nyu jodi tani ni wada stress yi be miijo min ngal Allah wala nanna sabu an acca di miijo mo jane ma no mo jane sante ma ne no wata heju do an ka mawdo an ka de accu to mu nya ko wadi ha pare on ganda ko woni aduna bobo taw on ganda no ko woni aduna wona ni ba am tin kala dum wona sago am jodaade do di mi jo tan ko alana wonana nono jol hetto ga ko mi halantama nyi ha wiya goguma mayra mi hanki mi yehi no ton pour tin tingol ma seydu debbo mu non ara jodaade nyalande badde joyis lewrundu eh nena natta yere de en natta en dere yere nen amo heure mi natta eh nina wa école ameno piu wa classe ameno pour mi yawri be hala o ko to makko no dabbo debbo mo nanta o yidaado mo fess o tati tati o yidi eh nene de salamere du watta on haydara sukko min de mi hersi sukko ana sikkat ay seydu si mi jibinaano ma mi jibinaano seydu mi jibini ma mi ya anka ganyo seydu labdo ana yi bi mi he sukko mina leba ana seydu asika wana mi moyni ni on an ko anyi da seydu ni wana dum ne da yido mo yitta o suka debbo ima yida seydu horo mo yidimo amma imana hala ma debbo sa isu mo yidana ma haysa okki mo million sikke ko jengal okudam dum mo jani e dum wana hajuma wata mi nanti dum e hunuko ma ko si mi nanti dum e sekko ma ko mi seka dum haa e koyde ma de eh ami haldara ninde anna amina rade bale mi na imana susi kam wana bamma wata hana yawe ko mana boni nedi mi ne amma kale baba o mi nyamta tande wada kala be ni hala bonde ma ne ni min non mi soltande fa sabuna ko min jibini ma mina jibinani ka ngara mi nuna ma to goggo ma mayro eh yona mi ko ka yotoro ran daro da mi halanta anaya sai himbi ya goggo ma mayro mi yo seydu indi adda debbo balde joy lewru la 5 samedi aminata ayina watta hunu ko ma Nena chom. Wana ino mata hunu kama ka boni. Amina anko wadi mani. Wadi wadi mani. Hal mi ya hajuni. Ho na nani ko mi hal ni mako. Ko mi hal to ko nopi ma ko wadi. A jode do nopi ma. Ko a jode hen. Rewn ya hata mi nuli maro. Alla boni ono boni nedi. Wana bamma wadi mani.
on mo tawa kam do e kam koy mako gundu guen mo tawa kam do fadaran mon min ko mi hidi ko hidde ma da jara nemme wartade ko be kali fof mi nyaage mama ngacchaabe enangam minangam manjade ko pendare suleyma be yido ndino depuis be woni chukala be yido ndire galle be wonani do non be wada ko harmi galle do be ni fijindira goddi goddi ni cikara depuis be woni chukala be yido ndire don mino famo nde hakkunde mina ande non an ka mawdo a famara ni an ko do woni hande min fada mi ara do haccide wonno enen ndi do en kaccidi ha en famo ndira bismillah hakila mo meeda dum sikiraade bo dum ko non danti onon gandi dum yaari min hakila mo meeda dum sikiraade fayda bom depuis halda dewgal hakkune mabbe ne dum bom beedi wud feñi dal yalti parce que yi don dir be di do si ari ha be halna ma dewga sunna e farilla don ta yi weltini mina andi non ko dogarani ko mais sago amno ha a jippina no hakkil ma ganda ko hulda ko min kala ko dum kulmi sabu min ande hande ko sikkuda si Suleyma da bi tenda ha si wodi dewga no weli ni metto ya be terso ya Suleyma yaltina mo galle tenen ande dum metta wonde aduna parce que Suleyma yidi tenda tenda yidi si ko sabu amno ha andar sirto no dum andar sirto no dum parce que hande si a okki roi penda dula goddo do andalan tambu yidani don ko loro yam si tawe kala Suleyman da o yi debbo mo ngandaran ta debbo mo yani ko tajo do en dam onto ma loro yandi penda sabu tayi Suleyman debbo e boni penda mi yaga naake mo heba dewga mo serto yesi mo arto do debbo wayi mo en nyaade mo yanta galle do re mo dum aroyde sabu amna ha andar sen tono hakkone mabbe ne ngokkamo parce que do Suleyman gorko no woni ni kala 100 € mo wayi dabude penda bo 100 € Allah andi ko aroyra yeso mo wayi 100 € yaade minno minno do penda hande ko ni min bay ko min e bukkiri men e baba hande kala Suleyman debbo mo mo dabbo do pombo fawa dum e do penda min mi jaboyra ni e penda min kabo we mi haboyra debbo hambo yalta e galle parce que do ko penda wodi ko min e bi bokkidu ko dum hande wani min mi fada mi ara mi haccide e ma bandira kam on kote mi ya no mbada hande ko awoni baba amen ko awoni nene amen ko awoni piu depuis min jibina mina ko amme gande nedi lawlu ni nedi bondi piu ko ani mine te mi hande mino sai mino jagero mara mi roha ko Allah e mara mi yetta Allah bu ye do ma ani ani ni nedi bondi kala ne dono ne irte jinnaabe mi ne tan an wadi mine du ye do ami te mina andi pende e Suleyma ko jukko goro be joge sabu ko ani mine jani sia okko e modo goddo mo ya hambo joda no e on woni mo yidane e on Suleyman kala ya hawada ya ko yimbo welanaka on tuma ko tampina ya beni mabbe fidi do kaw do e dum no aroyde fala wali maha ngawla da ngege na yo mi diro da buy wana sera no ndara ko batta do ko ko isani wala sangani ya fala no mi ko akawa wuro ko mi ngandaran ta mi forani ma dum hanani kono wodi no hunde woni fa ara kati da e kawma sabu ko mi jahil dum ngani jarama buya do kam kila mo mi jorano ni mi jorra don ay fere mawdo hoccat cukal hoccat ngomijo mijanoki
aduna ko ni mi yorda mam laati ndoro mam acciro hakki to mi laara on sed ko no firsani ho mi jabbi o kat to gora pendede firsani ko non haami mi yo mi jima on di baye nan andira ci Allah ke ha Allah nela dum inde mi sikkanno to babam rewne kam do nanni me ngal do dewgal mi yida hande mi yida jango kono non doftaade kongol jinnaado jojjine kam e ngal do dewgal ha jibin mi hembe do bidde kono non kade so biyam wiya mane rewne do dewnaami do ndaw ko mi fataano kono non ko yete ko tan ne muside ne mosi ha ko don tan way hadde kono mi nyaagano ke Allah biyam yi mette de ngourmi de biyam wuro dum yi kono de ya taw o do biddo o mo baw waaw munje Musa la mo munmi o mo waaw dum munje toto jogori nawede yi kono non Allah ko moddo mi daano de kono non ko wiyete ko sonne do runke yummo moy nay taano Jodi Jodi anna boyide ah tamina lebbe ah yide o raccide kaccide pendare tamina heppani ma sa mi haldi e paode mo haldi mi kaldi jona hodo widamo he rugi paawo ko lamdi kam kom no kaldo no den ni kono sincèrement parler mi wawani mo wide mi wawani mo wadde appui ho mi no yidi Suleiman porodo hero ge ananandi min pider ammo e hersamka e nedi amdi wadani kam permettre nak mi wada face à face pa o mi amako on jimi joni an a fala yida Suleiman ha pare motta do der bernde ma do hannani pa Allah waawi non bay mbolam di mam bo gongde ne adum tan joni paden don an buri andude se hannani pa wano yidi Suleiman pa o metta ma dum halande ana andi dum tigi min dalta mi wara mo fimtu de mi halna mo parce que éducation am mo enen pi mawne di do ana andi do te mi wara vraiment no giwdir den ni mi jodo mi halna paaw ko kaari ngimmi après mo damino yo non ho wodi ko sekuno kam mi Suleiman avant dum do arde ko din pi mi do gal noni men kala am to ga dal ne do si ayidi halam mo rek wiyambo ano yidi joni jogo da dum der berne maaro ana ande der berne maano yidi Suleiman min de ko don o on rolte mo wawno ma dogande mi ara mi haccide e ma yida e kaw dar soda mo halna mo gonga ko don tem mi wawno bayno an a jabani wadde ko mi hali mako ko welani mako wadda ah joni ko a ande min mi hori ro gorko am to na hori don te adduno kam do non mi hori ala ko mi wada do kay amin ko mi di en ko ke kam wade mi ko mi subi ko fi bay mi ala haddi ngay bino mi aduna e jude mun mi ko mi di hadi teddinen kongol jinnabe hadi ngimminen kongol jinnabe kumbuwima watkop mbadadum kumbuwima dalvov dalalum sabu ala nde wonta ala jango warane do yin mandu to da nganyadum komi yaltuno wada andi mi yida do yahara do rewayi suka warbe mi yahaltonde min ke komi yaltu haritan do ke kadi an ko futi jibine din hayso taw ko do jibine da ka pullo damnga e juni an pullar san halata e baba andi sa ari kay a wondi e go himbe ben kay ko dun halta an kay ben ko dun halta kay ko dun halta an tan hawi kam e galle ko an tan hawi kam e baba an kay to parmi da la fam kadi to parmi da la fam kadi baba nawide dar sukunu malu ay nodi balanda ya nawide mi wadi bala jibindo hono ma kay wadat bala joni kay ana wiide to mayram woni mayram ko ne so noddo na mo wara
tampere fof tawraagam hen. Waye do hay sa way komi anda hay sa way asaman lone jam di an fawi dum do yani lone fawata ke le an kam bira ko han ma nyam tari atini lube ki mu lube tari ni atini dum atini adan lube kam atina na adan lube mayra njin mi ko ngitina kam ko golu da do e mi mepat ko ngoyra ka barado wala holko woni holko waya baba nga yumme taake o ankal mi wadete ko bondi ummo lohoyda sansana kam di do kolci yumme galle jom gar ko ma bam makko e sehir mum ko amene ngara do mi yidaabe tawtumani ummo sur kari ada luba ngaldo robbo yel tan in semaine hay sa woyi asaman hatta kam wadde ko jirmi wadde ko ara wala hala ara yemi andi yalto ne ko hala ara andi sa ali hen mi wok baban kar ko halta mo do ko wey dal e ko mojere mudum so yi awu dañi gorko so hurti mo andu ko ngala mi ko ko napore mu a wadde an so rokki mo gorka jabata ha ah wala sino ko an wonno kay mi tampara ko ko mbira itana ndane mbira no be kewi hakune ma ala ne ni kewi ayo e ngoro yidi resde debbo goddo mbira no idi kewi okay ala nden kay suka be jabata so di kewi kay suka be jabata be kan kay so ari ha be yima kay ay goddo salta ko buri yori ha jondi kodo mi fala min komi enko ke kambare mi komi suri ko so seleman mi ala mi ha mi ni hani bibi ma i an benen jew so mi ala nang wul ngero nang no way wulde ni jom men no wulle tan no wulle ra en joni be jatta mayre mo mon der nan mi halde ma way asaman ko buri ko ndungu to wala ko hatta mo resi asama wi kam mo jabani nyam jabani yar dum fof ko jewde fawde pression jewde farde pression bele mi woppo ko jinn mi wadde ko yasin no min garato no mi fuuta amin garado e no min puti na ko min suka kanko bambonno de hol jibina do wona ko asama wona dum tagi pulare jame den nanda no wona kanko pula fula do hal on hatta eden pamundere mo goddum ko nomin ngari holko min gaddi wana ciure tokosel ndagno tambe ndagni kam dokki kam gesse dokki kam to mahmi dokki kam ha hande mbawi wiide ko do ndeya be yidde men de larani kalesi e galeji a kalesi a nemin ko maide by me Allah, I think I've been on me.
Me alive.